الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحوار سنة وصوفي ان شلمنا من جورام ان ياغنا من الله سبحانه وتعالى مجر ان بيام دين كالله كسلم يواني من ان دين دان الجول فوف ان بيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان غري كده هند ان شاء الله يوتي الباب كويت باب الرياء. الرياء كده جيا كوي امراض من امراض القلوب ون يبولي ان يبولي برند والإياذ بالله نتلو نتمبنا ميري نتلو نتمبنا ميري كو ونو ونا الله أقول لنا ويلاكي وليو الله ويلتوكو وليو يمبي ويلتوكو مبلا أحبهن دنتال مبلا أحبه كيوال مبلا أولابتهن والو هبتيني مبلا أويه تاري ويو مبلا أويه إسكي كلهم دو ونهيمو مكو كانكو o tampanta ko mere dum non Allah subhanahu wa ta'ala ala haaje di do golle dum non Allah subhanahu wa ta'ala ne hala e suratul baqara o ibada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir فمثله كمثل صفوان عليه التراب فأصابه وابل فتركه الصلدان. هنا الله سبحانه وتعالى أوي هي من أنم بيجون بكم من الله سبحانه وتعالى لا تبطل صدقاتكم بالمني أتمنى صدقة جمن تبطل أتمنى صدقة جمن بالمني مني والأذى الأذى نكا نتلو هاكاس نينام هاد ما هكودم أوكو باو دنيا غادي أوكو نيتان وي أوكو نغنان دا هوار ما كوي يمبي تان فاوي أبن شاكال دم نكا دم نينا دم كالا كونغو دي متو شاكال دم نكا دم والمني والياذ بالله مباجد دا دم تان كوي ييانغو مبلي مبيا دا كاموجو ها والا مبادا هاكاس شاكال دم كالتا ساي كاري وييني كو سابون دا أمين sayi ko bori ko kumin hokkim caggal no mbadda mojjere duttoda da hala caggal mum caggal no mbadanda mo mojjere duttoda da hala eh wali ya billahi je hadith na rasul sama hali o wi salasatun la yukallimuhum allah wala yunzur ilayhim wala yadhkuru wala ma'adhamun alim imbe tato allah haldata mabbe allah labbintabe allah yewetabe nyaloma dangene wonni be leftotos khabu wa khasiru be mboram be bonyiram ne jiya hen المسبل يعني نتو بادنو نتو هاغاس تياغال دوم روتو او هالا اودو ساي او وايني ساي او هبي ساي دومجيني كو سابوند امين كو سابوند ام وايني ساي او هبي اودو بلاص كو غاندام كو تونو نياامانو كو نونو وادانو كو نونو نياامانو اي غالو دوم تيغو وايني دوم نون موجي مي باتن حكيلي نفي الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الحوار سنة وصوفي ان شلمنا من جورام ان ياغنا من الله سبحانه وتعالى مجر ان بيام دينك الله كسلم يواني من ان دين دانك الجول فوف ان بيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان غري كده هند ان شاء الله يوتي الباب كويت باب الرياء الرياء كده جيا كوي امراض من امراض القلوب وان يبولي برند والإياذ بالله نتلو نتمبنا ميري نتلو نتمبنا ميري كو ونو ونا الله أقول لنا o yiraaki weluyo Allah o yirato ko weluyo yimbe o yirato ko mbela o hebe hen dental mbela o heba kewal mbela o lapte hen walla o heptine mbela o wiye tare wayo mbela o wiye eskey ko dum do woni himmu makko kanko o tampanta ko mere dum non Allah subhanahu wa ta'ala ala haaje di do golle dum non Allah subhanahu wa ta'ala ne hala e suratul baqara وإبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه التراب فأصابه وابل فتركه الصلدان. هنا الله سبحانه وتعالى أوي هي من أنم بيجون بكم من الله سبحانه وتعالى لا تبطل صدقاتكم بالمن أتمنى صدقة جمن تبطل أتمنى صدقة جمن بالمن مني والأذى
al adha ndokka neddo ha gasa nyingama hadde ma hokkude o ko bawdo nyaagade o do ko ni tan way o do ngandanda hore ma ko yimbe tan fawi afa ciagal dum ndokka dum ninya dum kala ko ngudi metturi ciagal dum ndokka dum wal menni wal yaz billah mbajida dum tan ko yengo mbele biyeda ka mojjo ha wala mbada ha gasa ciagal dum kalta sa yi kari wayini ko sabunde ammin sayi ko boni ko kumin hokkim ciagal no mbadda mojjere nduttoda da hala ciagal mum ciagal no mbadan da mo mojjere nduttoda da hala ay wali yaz billah ni jaa hadith na rasul sallallahu alaihi wasallam wi salasatun la yukallimuhum allah wala yunzur ilayhim wala yadhkum wala ma'azamun alim imbe tato allah haldata e mabbe allah labbintabe allah yewetabe nyaloma dangi ne wonni be leptotos khabu wa khasiru be mboram be bonyiram ne jaa hen el musabbil yani neddo badano neddo hagas ciagaldo mo rutto o hala o do sayi o wayini sayi o hebi sayi mo dumjini ko sabunda am min ko sabunda mo wayini sayi o hebi o do place ko gallam ko tono nyamano ko nono wadanno ko nono nyamano e gallo dum tego wayini dum non no mojji me batten hakkile ne fe jom yi wonde sayi kaadi wayi hande ni ko sababude am min sayi o firti ko sababude am sayi o dañi koy gallama wonno ko hono tono nyamatno ko nono non wali yaz billah dendangal mojji dum baddam boni majji dum non Allah subhanahu wa ta'ala wi wonde la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu wa tawahana odon kalladhi yunfiqu malahu yani sakko jawdi mum li ri'a an-nas woni yengo o sakkirto jawdi ni ko pour yengo wana pour Allah ne welto e makko pour Allah ne jabanam golle de wala mo yiro hen mojjere ala wana dum wala mo tampana o bela o ma heba weliyo Allah wala mo tampana Allah subhanahu wa ta'ala kanko o yilo to ko yengo bela yimbe be yo belto e makko yo keptinmo mbele yo laptu to yimbe be mbele yo wiye ko bawdo hokkude mbele wiye ko mojjo ko dum do woni haaji makko li yaz billah Allahu akbar sanen tampande mere woni dum do en dum non o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi ben bayi kono hono ben bayi kono ben sakkotobe jawdele mabbe li ri'a annas wana yango yimbe wala yu'minu billahi be gongnani Allah ko wonno wana Allah subhanahu wa ta'ala be bade wala yu'minu billahi wal yawmil akhir be gongnani yani lakar ko wonno kambe ala ndi lakar ko ton jobdele de kambe wana dum woni himmo e bange jobdele be cokrani dum be badanani Allah wal yawmil akhir famathaluhum kamathali sufwan ay way kono hayre mawnde alihi turam no di channel fa asabahu wabil sutay wami ari no labbinirta hayre nde e leydi ndi fataraku saldan woppudum gananda hor ma taw ala channel o wi non o wi saldan o wi wonde ko non gandanda hollema Allah subhanahu wa ta'ala waditu mojji ma nyaloma tan ko non dum yahata wali yaz billah ko non mojji mabbe di ay mojji di ko non wonjirta pundi ay no waame o ardirini tawi channel e dow hayre fiddi dum ha laba wonti karawal ko non mojji mabbe di jaara ay hono non kadi nyaloma dar wa qadimna ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura be ngadne golle be to ko kaaje mawde mojji golle be ngadne golle de foti hono kaaje mawde ko dum ciagal dum wadi pundi ko wonna wana sabunde Allah wana sabunde Allah kambe won ko be jildirno goddum be jildirno ko kewal wala dental be jinno ko mantede hen ewa be jinno ko heptinede ewa be jinno ko andede be jinno ko wiyede kaza be jinno wiyede tare woyo jinno ko hebde inde ko dum wonno haajuma wana Allah subhanahu wa ta'ala be tambi wana wili Allah be jewanno golle de ngadde batte pundi wali yaz billah riwaya goddo wande be jaha wi Allah subhanahu wa ta'ala wonne jehete be dum badanno jehebe jobon Allahu akbar adandi odo en bado gollal mo wana sabu Allah adandi o gongnani Allah kadi o gongdinani parce que Allah subhanahu wa ta'ala wi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir on gongdin Allah on gong nyalam dar yo wad mojjer e hono non kawi won man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salih wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada e on jogi ni jorto nyalam dar mo fotti Allah subhanahu wa ta'ala mo gongdin Allah mo fotti Allah subhanahu wa ta'ala yo wad golle mojjo wata lindi jema goddum kono jewmo wada golle kono mo rendi dina Allah e goddum gollal ngal o wadani dum sabu Allah kono o wadi dum kadi o mo rendi dina Allah e goddum wal yaz billah dum non mi batten hakkilo fe ndenta den dum tagna are hadith nala sallallahu alaihi wasallam hal o hadith qudusi Allah subhanahu wa ta'ala yen man amila amalan wa ashraka ma ghayri taraktu ma shirki so tawi gote mon wadni kam gollal min Allah subhanahu wa ta'ala ciagal dum o waddi hen goddum o wi mi yaltan woppi tam goddum dum ay Allah jabata di on gollo o gollanani Allah subhanahu wa ta'ala o golliti ko pour heba welu yimbe
kadi ne jeya kadi koye fannu nafigeji ɗum tagi Allah subahanau wa taala no haara kadi e suratu nisa o inna almunafiquna yukhadi'una Allah yani nafigeji ɗi ɓe mbiya ɓe punta Allah wa huwa yukhadi'uhum kanko mo funtaɓe wa ida qamu ila salati so tawi ɓe ngummo e julɗele daranade juulu ila salati qamu kusala ɓe ngummoto ko ɓe ngaami eɓe gonde ngaamele yarauna annas eyi fannu muhimmaɓe kamɓe ko woni yarauna annas wala yadhkuruna allah illa qalila yani yarauna annas kamɓe waliyadu billah juulu soɓe juula ɓe pew ɓe belna daaɗe ɗe ɓe mbaɗa rukuji ɗi ha fewi ɗum so tawi yimɓe ne ƴeewe de so tawi yimɓe ɓe ne ƴeewe ko wonno kamɓe ɓe mbaɗanani allah ɓe belna daaɗe ɗe ɓe jangga rukuji ɓe mbaɗa ƴeccidal ha ɓe pocco ɓe mbaɗa tamanine ha fewa eyyo yarauna annas yarauna annas wala yadhkuruna allah illa qal kadi ɓe jangtaka allah so wona seeɗa aɗa andi allah subahanahu wa taala wi en wonde inna atinaka alkawsar fasalli li rabbika wanhar ay inna atinaka min dokkima kawsar yani muhammadou kalkawsara fasalli li rabbika juulan joome fasalli li man wana linnas li rabbika juulan joome wanhar ey inna shaneka huwa labtar kono kadi allah subahanahu wa taala no wiri ni kadi inna salati ay juulɗe lam wo nusiki yani kirse ɗe wo mahyaye gurna mam wo mamati e maydam lillahi rabbil alamin ko allah jeeyi kono so tawi noon a ƴetti ɗum geɗal allah totti ɗum yimɓe an allah natti jogade haaji e ko golluɗa ko joni a yahat ɓen yimɓe ɓe joɓma ɗum tagi joma aran ñalawma darge joma aran ñalawma darge golle mum wattete ko pundi ko wonna wona o waɗirani ɗum saabu allah o waɗirani ɗum saabu halla o yiilotono ko weli e yimɓe o heeɓi welu yimɓeɓe allah ala haaji o ɗen golle ɗum noon ne moƴƴi mbatten hakkille allah subahanahu wa taala wi wonde wama umiru illa li yabudu llaha mukhlisina lahu ddin yani min jamarama illa so wona min ndewa allah mukhlisin taw min laɓɓinanimo dewal amen lahu ddin ɗum tagi neɗɗo so tawi a waɗi dewal ma allah subahanahu wa taala laɓɓinani ɗum allah a waɗani ɗum khalisan li wajhillahi taala wallahi aligguinima mere a tampini mere ko wonno allah ala haaju e on ɗen golle allah yiɗi so tawi o waɗanama gollal mbaɗa no yamiri ni mbaɗira ɗum no sunnana sallah alah sallam mbadda hen ikhlas laɓɓinana ɗum allah subahana ko wonno dewal ko allah tan heruri ɗum o rendidinani ɗum e goɗɗo o rendidina ɗum e goɗɗo noon yimɓe mbatten hakkille ne feewi hono noon aɗa yiya gandanɗa hoore ma neɗɗo ummo qiyama ley ne juula darɗe jamma machallah fa tabarakallah ko wonno wadde darɗe jamma ne heewi baraji e ko allah subahanahu wa taala ne jippo kadi asmane aduna o tataɓal jamma solo sey leyɗi omo wiya wonde hol ñagotoɗo kam mi hokka ɗum hol jiɗɗo yaafede mi yaafun jomum ummo darɗe jamma jomum gandanɗa hon so tawi subaka yonti wiya min de hanki koyɗam ɗe koko mbaali koyɗam ɗe ne muusa ko wonno hanki jamma mbalimi ko darade juulde yani jomum ne yiiɗi andid yimɓe yiiɗi haalande yimɓeɓe ko gollanno jamma eyi ko gollanno jamma yiiɗi ko yimɓeɓe ganda wonde omo juula jamma omo daro jamma darɓe jamma eyyi ɗum noon ne moƴƴi kala neɗɗo so waɗa gollal moƴƴal yo deƴƴu ko wonno allah mbaɗanɗa wona yeengo waɗ ɗum saabu allah allah welanoma eyyo jaɓanma golle ma eyyi kono noon so tawi a waɗirani ɗum saabu allah allah subahanahu wa taala la hen haaju kono noon kadi aɗa yiya jomum so tawi ko machallah yimɓe ne jooɗi juula juulu machallah fa tabarakallah timmina rukuji ɗi timmina sujudaji ɗi waɗa ittidal so tawi ne juula kañum banggue mum tan goto e galle waɗa crab crab yo sertu hen eyyi ko wonno hay goto ala ɗon eyyi o waɗani ɗum gandanɗa hoorema saabu allah eyyi saaha ni ga wi jomum wiya wonde fada mi juula mi serti hen waliyadu billah ɗum no moƴƴi yimɓe mbatten hakkille no fewi ɗum noon ne jeeya ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali o wi yimɓe tato addatoɓe weddede e jeyge e koɓe tato yimɓe tato addatoɓe weddede e jeyge e wone jeeya hen on mo allah subahanahu wa taala hokki jawdi o addane baraji makko o yiya ɗeɗo nema ɗiɗo baraji allah subahanau taala wi wonde mi hokkima jawdi o wi ahan a hokki kam kay mi nafqi mi walli miskineɓe walli miskineɓe mi walli yatama en mi waɗi infaq
ewa o wiyama wonde kadibte mbadirɗa ɗum ko beele yimɓe ɓe mbima ka moƴƴo ka bawɗo hokkude laqad qiila wiyama kadi ka moƴƴo caggal ɗum yamre o farne jeyngo wal iyadu billah. ewa on kadi garɗo kadi kaɓaɗo kadi e lawol Allah ko wiyete jihad o mayi hen o addane kadi baraji makko o yiya golle ɗe machallah. ewa o wiya wonde min de mi haɓama e lawol ma ana Allah subhanahu wa taala hami mayi hen. o wiyama kadibte mbaɗirɗa ɗum liyoqalu innaka suja mbaɗirɗa ɗum ko mbele yimɓe ɓe mbima ka jambar kadi wiyama kadi ka jambar ko ɗum cohlunoɗa e wiyama o yamre kadi o farne jeyng gaddeteɗo o to en woni gando mo Allah subhanahu wa taala hokki gandal. ewa o wiyaha gandal kay a hokki kam gandal kadi mi andini mi jangini yimɓe naftorima yaala a feni mbaɗirɗa ɗum ko mbele yimɓe ɓe mbima ka gando liyoqalu annaka alim mbiɗe mbiyeɗa ka gando kadi wiyama ka gando caggal ɗum yamre kadi farna jeyng ayi ɗum noon moƴƴi kala ko neɗɗo waɗa yo waɗir saabu Allah saɗa waɗa da'wa waɗir saabu Allah saɗa sakkoro saabu Allah kala gollel mo mbatta juul waɗir ɗum saabu Allah saɗa hajje waɗ ɗum saabu Allah kono ƴeew joni enen jomuya sen hajje ko waɗata e protocole uji hay goto famata so arti ko gayi kirsete ɗum ɗo ko protocole uji aéroport hay goto anda ko woni ala suturu ala ɗum ɗo ne hulɓini ɗum noon kala ko neɗɗo ne waɗa gollole waɗi ɗum saabu Allah ɗum tagi nala sala sam o yi innama akhafu alaykum shirkan khafi min de mboɗo hulani on shirka toko shirka khafi woni koyɗo walla tokosa el khafi woni koyɗo eyyi ɓe mbima ko wondi shirka khafi o yi wonde e riya woni yeengo ko wonno ko hunde sewde ko hunde sewde jomum so ɓooyi yitat ko hoore mum eyyo wal iyadu billah. ɗum noon kala ko neɗɗo no golla kala ko neɗɗo no tampana yo tampana Allah subhanahu wa taala yo waɗ ɗum saabu Allah fi sabilillah so tawi ne yiɗi kay gandanɗa hoorema Allah subahanahu wa taala jaɓan ɗum golle ɗe golla waɗa golle ɗe waɗa ɗum saabu Allah eyyi noon kala gollal mbaɗɗo yiyengo ew kadi hono noon kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o haali en o yewa hadis wonande ɓeeɗo gandanɗa hoorema hadis o wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi wonde man samma allahu bihi yani on tan jiɗɗo fandare makko ko waɗi beele yimɓe yo nanamo tan yo keptinmo beele yo labto e yimɓeɓe beele yo heeɓ martaba beele yo heeɓ inde beele yo jangte yo towo yo heew kewal jiɗɗo ɗen gueɗe o wi Allah kadi wallama hen kadi o heeɓa ɗeɗen gueɗe eyyi man samma'ahu llahu bihi eyyi kanko fandare makko o yi tan ko yimɓe yo nanmo yo mbimo eskey koɗum o sohli ew Allah waɗa ɗum eyyi on kadi jiiɗo kadi mbaɗo golle kan o yi tan ko yiyede hen ko ɗum tan yeego ngo ko ɗum tan sohli e Allah kadi wallama e ɗum ɗon eyyi kono noon yooɓe gandu Allah ala haaji e golle mabɓe ko wonno won kan ɓe mbaɗina ɗum saabu Allah ɓe mbaɗina ko saabu yimɓe eyyi ɓe mbaɗani pour weeluyo Allah iyadu billah woni perte ko holɗum jomum ƴettu gurdam fof e oɗo aduna ne golle ne sakko kono noon kañum yiilaki ne weeli Allah subahanahu wa taala yiilo tan ko weeluyo yimɓe so yimɓe ɓe beltanini mamama tan yoni kanko o ƴeewani weeluyo Allah subahanahu wa taala o ƴeewani gandanɗa hoorema jobdele Allah subahanahu wa taala ñalawma darde eyyi ko ɗum woni perte o ari ñalawma darde hono ɓeeɗo tatoɓe so tawi koye goote majƴe jeeya o wedde jeeyi ko noon kadi golle makko ɗe ndendite wodte pundi wal iyadu billah. ɗum noon ko hunde hulɓinide ko neɗɗo sene liggo sene waɗa golle yo waɗ ɗum saabu Allah Allah subahanahu wa taala yi wonde wo ma umiru illa li yabudullah mukhlisina ayi so tawi Allah subahanahu wa taala dewal mum ko yo laaɓ laɓɓinan ɗum Allah subahana ko wonno dewal ko kanko tan heeruri hen rentetan e goɗɗo ɗum noon yimɓe ndento ɗeɗo gueɗe wal iyadu billah ko dendagal noon hunde foof saɗa waɗa saabu Allah aɗa yi neɗɗo soodo comcol o ñoota comcol kono comcol ngol e nder anni makko ko pour mettinde ɓernde kaari e nder anni makko ko pour gandanɗa hoorema hollirde keɗa keɗa taw kanko wona o yarani hen wonde comcol ngol ko aɗa andi Allah subahanahu wa taala inna allaha jamii hibbul jamal o yarani on fannu o waɗiri ɗum gandanɗa hoorema ko puukiragal wal iyadu billah eyyi ko faaro wal iyadu billah ko wonno Allah subahana wa taala yiɗa ɓe gandanɗa ma heeɓa faaro wal iyadu billah eyyi ko ɗum o yaari hen eyyi ɗum noon kala ko neɗɗo waɗa gollal yo waɗ ɗum saabu Allah subahanahu wa taala so tawi kadi yiɗi jobdele nde so tawi omo yiɗi weeluyo Allah so tawi omo yiɗi gandanɗa hoorema Allah weltanoma oɗo aduna e lakar no moƴƴi mbatten hakkille feewi.
أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي بانج كيرسل أي أي واند لن ينال دماء ولا لحم ولكن ينال تقوى. ألبي واند مسوكلاني تشيوغو مسوكلاني إي إيدي كون تشوكلي متنكو كل الأل يامريم ياهير سن كيرسا كون يو جوني يم بشوارن جودي تاكن جودي 1 مليون كابلون دمال غالين أنا دهوارما فو شيزم um fo ko mbeli himbe be tawi jin jawdi ndi ko dum tan welat dum eh saha ni gadi e wande neddo kadi e yetta ya daral la jew ya jawdi wi e wande mi mbodam yaha mo sodana jom sudam jawdi adan dum do joni adan di wana wana Allah waden do eh parce que jawdi ko an waddi eh an ligoto an jom gallo ko an waddi eh ko non jom wi e wande kanyum ko ne jewoni ya jom sudum jawdi eh dum do non kadi ko muskilaji dum non il faut yimbe batten hakkilo ne feewi odo banki yimbe batten hakkilo ne feewi de do banki e kala ko neddo na wada sene tampana yo tampana Allah subhanahu wa ta'ala bange da'wa mum bange sadakeji mum bange janginde yimbe bange ganda ma yimbe ne naftoro e ko janginti dum do fota wonno labina dum Allah subhanahu wa ta'ala e taw yiiran yiirataake hen goddum yiiriri hen ganda ma ko jobdel Allah subhanahu wa ta'ala nyaram dar eh dum non battina hakkilne feewni feewi feede do gadi eh jona di wonde himbe be galleji pusi sabondu kaari galle mu soodi jawdi keda ana soodani keda ko jawdi mako ne fambi keda siti ko wali yaa billah ne hulbini himbe natti wadde wadande Allah eh battina ganda dum yata fakhuruna bainahum bil amwal wal awlad eh fakhurun go fo ne ganda dum yata fakhar yani e goddo eh jawdi 1 million jawdi 3 million jawdi 4 million ala nan dum joni te hen ala wono sode jawdi cioda hen jawde le sappo mballa hen miskinebe keba hen baraji keba hen kede wi Allah bo Senegal don wadi galliji nan do so tawi wonde jomum addani jawdi task galli fusi muskilo ko yi ko beeto ko jogi ko eh yaw beeto kadi jaltintini kollir wonde jom hollira ko wonde wana sabo Allah wadi bel ko yimbe be yinji eh yani tafakhur woni don ko waso non moji fi men den to kala den dangal golle ko batta mbadan dum sabo Allah wallahi barakallahu fikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.